Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Musidɓe julɓe, nene gotoɓe, aray men salmini on e salminagol Islamu, ala wa hiya, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Aray ko hande kadi ñalande men nden hewtiti ka karamokoɓe meɗen tedduɓe ɗo ɗe, ɗum ko homɓe Alhaji Aboubacar Ndiare Diallo. Haray ko fi toɓɓe ɗe wowɗe wadde ɗo ɗen, ɗum kadi ko honɗum e alkamisaje ɗen 20h20, ko o darsu meɗen ɗo ɗe landal e jababuyeji. Joni noon haray, hiɗen mari ɗo ilan seeɗa feññingol fi hiɗen ka page Facebook Radio Lawol Kisal. Haray ɗum ɗo fof ko fi nafoore wonde e heɓade toon, nde ɓe musidɓe men julɓe wakkiliɓe, wakkilori koor e am. Jiifa muɗum on, no dowle muɗum ɗen fof e muɗum, hiɓe wakkiliyel ko Allah taƴinani ɓe kon e tawtuɓe ɓe walliti fino o alhaali ɗo yara yeeso. Ɓay ɗen andi, golle goto naɓataɗe ka woɗɗi, ko ha kawronki o accay ɗon, so acci ɗon ala tambotoɗo haray ɗe majji. Joni noon haray ɗe golle meɗen ɗo ɗe ko golle fi sabilillahi ni. Karama ko ɓen no wakkili ko weeɓi tan ɗen, ɓe wosi façon najo goo no noddinmi ɗo yewtinmi ha mi faala wullude. Karama ko ɓe ɓen haaɓana en hay fus, en ala landal sewngal, en ala hersiningal, en ala hulɓiningal. Si wona yer ko Allah faamini ɓe muɗum kon, ɓe ƴettude ɗum warta e fondoji meɗen, fiye en daɗu. Ɗum non ko addi en ɗo ko gollugol moƴƴuɗi, rewa Allah fi honɗum fi yo daɗu yiite. Ɓayɗe gandi ko ɗum yaltini baba men Adama e nene men Hawa o ka aljanna ko sabu bonnereji ɗi. Donc ɓe rentindi en ɗum ɗo ñande fof ñande, haray eɗen jonnita ɓe micro on ɗo ɗe, toro Allah yo Allahu ɓantu fi meɗen, ɓanta kadi fi julɓe ɓen fof e nder aduna on, yaafo feƴƴimɓe ɓen. Haray ko honɗum hikki ɗon, hiɗen ka page meɗen Radio Lawol Kisal ɗo, fi o su'al e jawab ɗo, Fadilatu Al-Cheikh El Hadj Aboubacar Ndiare Diallo. Karam ko en, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bi hadihi wastanna bi sunnati ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadisi kitabullah, wa khairal hadi hadi Muhammadin, wa sharral umuri muhdathatuha, wa inna kulla muhdathatin bid'ah, wa inna kulla bid'atin dalalah, wa kulla dalalatin fin nar. Na'udhu billahi minan nar wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amal, wa nas'alullah subhanahu wa ta'ala jannata wa ma yuqarribu ilayha min qawlin wa amal. Ayyuhal ikhwatul mu'minun wal mu'minat, al mustami'una wal mustami'at, uhayyikum bi tahiyyatil Islam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Haray no hollirɗon non ɗe golle yowondirɗe e golle noddangol Allah subhanahu wa ta'ala, fiyo yimɓe ɓen heɓu piɓle laaɓuɗe, piɓle ɗe tawata bid'a jokka, shirku jokka. Haray ɗum ɗon koko wallindirte fii no hewtira nokkeeli ɗin fuu. Kono fewndo ka wuuruɗen ɗo, leeterji alaa winndeede, yimɓe ɗuuɗataake immineede, sabu ɗuuɗugol aalaaji ɗin e weeɓitagol majji, mo bee ka woni ɗon waaway heɓude ɗon ɗen nafoore e juuɗe karamokooɓe ɓen ko ɓe waawata ɓannginande en ko winndi ka deftere Allah e sunna Nelaaɗo makko on, sallallahu alayhi wa sallama, e konnguɗi karamokooɓe Lislaamu wonɓe ɓannginande en ko jippi kon e ɗee ɗoo defte. Haray wonɓe wallitaade ɓen, fii no ɗum ɗoo ɗen ɓanngira, hewtira wonɓe yimɓe ɓen fuu, nokkeeli ɗin fuu, ɓe ƴetti waktuuji maɓɓe ɗin okki fii no ɗum ɗon hewtira nokkeeli ɗin fuu, ɓe ƴettude jawle maɓɓe ɗen kañum kadi nafqa fii yo ɗum ɗon hewtu nokkeeli ɗin fuu, hiɓe weltana, hiɓe jarna. Wonɓe jentaade ɓen kadi no weltana, no jarna. Ko a non kadi faalaaɓe faamude ɓen, ɓen kadi no weltana, no jarna, sabu na karamokooɓe ɓen no inni, "Miftahul ilmi as-su'al." Saabiwal ganndal ngal ko lanndagol ko majjani ɗum kon, ko woti hatojini e weeɓitaneede kon. Si lanndaaɗo on no humpiti, o humpita lanndiiɗo on. Si tawi o humpitaaki, o heɓa no o lanndora, ɓe fof ɓe humpitoo. E ɗum ɗon fof ko huunde mawnde, accitaniiɓe ɗen golle ɗon ko golle mawɗe ɓe woni gollude. Allah subhanahu wa ta'ala no daali, "Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin." Haray ɗe golle ɗo ko golle annabaaɓe ɓen ni, ko fii ɗum ɓe nulira. Ko fii wallitagol yimɓe ɓen no ɓe yaltira e niwre majjere, ɓe heɓa annoora liimaanu, ɓe heɓa peewal, ɓe annda laawol Allah feewngol ngol, ɓe jokka ngol. Haray non ko ɗum ɗon wona wallindireede fii mum mo bee yeru taaqa muuɗum on. Haray marhalaaji ko wiyetee kon da'awa, noddugol ngol e laawol diina Allah, mo bee ko yeru taaqa muuɗum on, no sennda. Wawɓe waylirde ko wiyetee kon juuɗe ɗen no ton, wawɓe waylirde ko wiyetee kon ɗenngal ngal, ɓen kadi no ton. Ɓe tawata ɗii ɗoo ɗiɗi no weeɓanaa ɗum, ɓe tawata añay geddi ɗin ka ɓernde muuɗum, ɓen ɗon kadi no ton. Ko mo bee e yeru taaqa mum on, Islaam on no wallinani mo bee kooliwal yeru ko o waawata ñaamude ko. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam. Aray, ɗo ko sonnaajo lanndi fii mo wondi e moodi makko, kono o jiidanaaki moodi makko, ça veut dire ɓe jiidodaali. Jooni non e hoore ɗum, sonnaajo on, Allahu jarribii mo, o yahi ndaaro. Ɓe wi'i mo wo ko yo ƴettu, ɓe jonni mo aayawal Qur'aana ngal o winndata, o haɓɓa ka hoore makko. Wo ko seytanuuji ɗin ka buruure woni sabu ɗum ɗon fow, wo sinaa, wo so haɓɓaali ɗum ɗon haa ndu tertii mo, haray kanko e moodi makko ɓe waawaa heɓude ɓiɗɗo e nder ɗum. Jooni non haray ko honɗum woni hukumu ɗum ɗo? Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi. Haray fii ko yowondiri kon e jiidi, goɗɗum no wona hara ko nawnaare hatojinde e ñawndeede. Si tawi wonii ɗen ko nawnaare hatojinde e ñawndeede, dokterɓe ɓe Allah weeɓitani ngal ganndal ɗon no waawi wiƴƴitaade ɗaɓɓita, si tawi Allah hawrindinii ɓe e lekki, no waawa ka ɓe heɓa lekki, ooti ko wiyetee kon ndimarɗaaku ngun iwa e makko. O watta jiidaade. Heewii ɓe jiidi muuɗum tonngotoo fota. Kono Allah subhanahu wa taala e moƴƴere makko nden, o okkora ɓe ɓaawo ñawndagol. Goɗɗum no waawa wonde hara uqmu on, ko wiyetee kon ndimarɗagol ngol, hara ko nawnaare wonde e ndiyan gorko on, maa ɗum wonɗum ka rennga debbo on, hara no ñawndoo. Jannguɓe ɓen fii renngaaji, ɓen ɗon no waawi anndude ko hen ɗum woni sabu muuɗum. Goɗɗum no wona kadi hara Allah muuyanaali ootii tun. Ko ɗum Allah subhanahu wa ta'ala daali, "Yahabu liman yasha'u inasa, wa yahabu liman yasha'u zukur, aw yuzawwijuhum zukranan wa inasan, wa yaj'alu man yasha'u aqima." Ɗum fof ko golle Allah. Woɓɓe mo okka ɓe ɓiɓɓe rewɓe tun, woɓɓe o okka ɓe ɓiɓɓe worɓe tun, woɓɓe o jillana ɓe worɓe seeɗa, rewɓe seeɗa. Woɓɓe kadi o waɗa tawa jiidi alaa e maɓɓe few. Hara ɗum ɗon kadi ko golle makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Kono si tawi sabu banu Adama ko waawi ko dillinde sabu on. Sabu on sa dillinii mo, a du'ike, a torike Allah, a wattii ɗon, Allah subhanahu wa ta'ala si no muuyan ma, a heɓay. Na e juuɗe maaɗa woni, ko e juuɗe Allah subhanahu wa ta'ala. Si tawi noon a anndi nawnaare no ton, haray ko ya ñawndo. Ɓay haray a dillinii sabu ko woni nder ton kon. Ko lutti kon toroɗaa Allah e o okke, wattidaa e memmingol sababuuji lanndaaɗi ɗin. Yowoɗaa e makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala. Amma ya yahu ka ndaaro no harmi. Ndaaro ko sirku. Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki e hadiise wonɗo ka Sahih Muslim, wonde mo ari ndaaro haray o yeddi ko jippinaa kon e Nulaaɗo meɗen on sallallahu alaihi wasallam. Maana o yeddi Alqur'aana e Sunna. O maaki e hadiise go'o, selluɗo kadi mo ari ndaaro, o jaɓantaake ko o juuli e nder balɗe 40. Karamokooɓe goo no inni wo ko hay dewal makko ko gollunoo jaɓaa bonnitete e nder balɗe 40. Hakke ko hulɓini. Ko wiyetee ko ndaaro, ko sirku no hulɓini. Kono no woodi jarriboraaɓe yahugol ndaaro. Kamɓe ko woni wo ko bee ɓe ɗaɓɓita. Ɓe yaha ka piyoowo ceede, o waylita ɗen ceede yeeso maɓɓe e hoore fenaande. Maa o yaha ka ndaaroowo kaatime, ndaara Sa'iidun e Nahiisun fenaande. Ɗum ɗon fof muuɗum ko anngal heɓugol finde laaɓunde, ko anngal yowagol e Allah, ko anngal faamu, e anngal anndugol nambara ko ko wiyetee shirk. Nambara ko ko wiyetee ndaaro e ɗaɓɓitugol piiji wirniiɗi ɗi tawata ala dalil ala. Amma si tawi ko yowondiri e nawnaare jinna, ɗum ɗon kadi no woodi ɓe tawata Allah no okki anndugol fii jinna on e nawnaare muɗum e ko honno ñawndirtee. Hara kadi ko ko jokkondiri e sunna. Hara na ñawndirgol ko yowondiri e mbilew, maa ukkindira e affaire jinna, hara ko golle seytaneeji, yimɓe e waɗayɓe piiji awaamuuji e piiji ñidduɗi, ko ɗum seytaneeji keefeeri ɗin yiɗi. Hara ɓe waɗanay ɓe ɗin piiji ñidduɗi, ɓe waɗana ɓe piɓle bonɗe, ɓe yiltoo, ɓe lunndoo Allah e Nulaaɗo makko on, ɓe woɗɗitoo diina kan, kamɓe e seytaneeji ɗin, ɓe welda, ɓe wona awliyaa'u sayatin. Haray ɓen ɗon kadi no ton, haray toujours non ndaarooɓe ɓen, e ɓe nodditotooɓe ganndal mbirniindi, e yimɓe ɓe faama diina kan, faama sunna on, ko hasii kon ko ɗin piiji ɗon ɓe gollirta. Ɓen ɗon mo arii ka maɓɓe tun nde hoytiri, o yi'ay kisan weeyo ngon, o annda ɓee ɗoo ko weeyo yimɓe sirku ni. Ko waɗi seytaneeji ɗin yiɗaa ko laaɓi. Hein? Ooti si naati tun yi'i guri ɗin, e teefi ɗin, e lince, e honno wiyetee piiji ñiddolduuji ɗin, annday kisan wonde ɓee ɗoo kamɓe e seytaneeji ɗin woni huuwondirde, ɗin ɗon yiɗaa ko laaɓi. Amma yimɓe moccirayɓe ɓen sunna ko Qur'aana on ɓe woni moccirde e hadiiseeje ɗen e ko yowondiri kon e du'aaji moƴƴi. Ɓen ɗon ko julɓe laaɓuɓe, jogiiɓe finde laaɓunde, ɓe moolora Allah subhanahu wa ta'ala ko laaɓi, haray ɓe jogii kadi ko feewi, ɓe jokki golle feewuɗe. Haray ɓen ɗon ɗen si yottii no mari nden nawnaare, no waawi yiidude e ɓen ɗon, ɓe ñawnda mo yeru ko Allah on newinani ɓe, yo ɓe heɓu lekki o. Amma oo ɗaa a nani ko ndaaro o yahi. Ɓe waɗi kadi goɗɗum ka hoore makko. Wo fii innugol seytaneeri no jokki mo fanni ɗum iwaali ni ene. Ɗum fof ko nodditagol ganndal mbirniindi ko Allah jippinanaali ɗum dalil. Yoti yawta o ka labtaani, o ɗaɓɓita nawnaare makko nden. Si tawi wonii ɗen o anndi ko golle seytaane, o yaha ka moccirayɓe ɓen no sariya on jippinira non, e ko winndi kon ka deftere e ka sunna, ɓen ɗon moccana mo hara o yahaali ndaaro, ndaaro on kam fijirtaake few, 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 few. Naam. Aywa, haray lanndal hikkitingal ɗo ngal kadi ko, hikkitingal ɗo kadi ko musiɗɗo meɗen jooɗorɗo Europe. O tawi non e nder no wuuriri ton non. Voilà. O wi'i, ok. Bon, ko lanndal haray min ko Europe mi woni. Ko mi addiraaɗo wi'ugol adduɗo lan on ko kanko woni baaba en an. No winndiri ɗoo non. O inni non jooni ene haray ɗon, ɓay mo anndi ko ɓen ɗoo wi'i kon naa no woniri, kamɓe naa ɓe baa en makko, kono ko kamɓe woni sabu on haa o heɓi kaydiiji e transport e ko watta non fof haa ɓe yahi e innde maɓɓe, ko ɓe baaba makko. Wo jooni non si tawii nambara no e nder ɗum ɗoo, masalan, bakkatu si no e nder ɗum ɗoo, haray kamɓe ɗiɗo hiɓe kafi, kaa ko hombo e maɓɓe ɓuri marde bakkatu e mum? Si tawii hawrii ɓe kafi, si ɓe kafaa, ko hombo mari bakkatu si no ton? Haray karamokooɓe Lislaam ɓen no mari ko wi'etee qaa'idaaji fii ka diina ko yowondiri e sariya on. Ngurndan no enen wuurirɗen non e leyɗe meɗen ɗen. Ngurndan e ngurndan baasal, e ngurndan anngal golle, e ngurndan sattuɗan ka yaaruɗaa woo, haray no ɓitteendi no e mun, sabu ardiiɓe ɓe tawata ɓen jokkaano sariya on wiiri non no ardortee. Ko ardiiɓe aaliiɓe jogiɗen. Ɗun ɗon woni wonde sabu haa hakkillaaji ɗin fera, taaqaaji ɗin fera, piiji ɗin fow fera. Ko ɗun woni ferinde ɓee sukaaɓe. Si leydi yeewii e sukaaɓe, haray ndin ɗon ko ɗun wi'etee ndi hayri. Ko waɗi ko sukaaɓe ɓen woni ko wallitotoo leydi ndin tammbitoo ndi fii yeeso. Jooni non, si leydi tugaaɓe ɓen dogi, ɓe dogii sabu anngal ngurndan moƴƴan, ɓe dogii sabu anngal ka ganndal heɓo, Ɓe dogii sabu anngal ka golle heɓo. Woɓɓe no janngude haa gayna ronka no gollira. Maa ɗum golle ɗen hara waawataa yonude ooti. Goɗɗo janngayɗo haa heɓa diplômeji muɗum, hara si tawi hinaa ka o wujjata o heɓi, hara ko reeniiɗo mo wujjata, maa ɗum o kansata, maa o winndata resiiji fenaande. Hara ko o yoɓetee kon yonataa ko o ñaama, yonataa ko o yoɓa njoddi suudu, yonataa ko o sooda lekki, yonataa ko o ñaama. Ko ɗum woni ferinde sukaaɓe ɓen, yaltina ɓe e leydi ndi. Ɓe yaha ɓe ɗaɓɓoya ngurndan ka tawata hiɓe tanƴinii ɓe hettay hakke maɓɓe on ka golle, bi maanaa si ɓe gollii ɓe heɓay goɗɗum. Ɗum ɗon ko bala'u moolanaaɗo mo tawata no hunnditi alamul islami o. Maa ɗum ko wiyeten kon alamu salis o. Seeɗa e Asie, e Afrique buy, ɓee ɗoo fof no jarriboraa ɗum ɗo. Dogugol ka muɗum sabu anngal ngurndan moƴƴan, anngal no wuuriree no moƴƴiri, e anngal fowtere. Jooni non, on lorra ɗon si aroyi, ko ɗum ɗon ɗen daginta yeru ko gasata dagaade kon e fenaande. Dagina yeru ko gasata dagaade kon ka fenaande. Ko ɗum karamokooɓe ɓen innata, "Ad-darura tuqaddaru bi qadariha." Si tawi ooti heɓii no woñora ko fanɗi o, ko fanɗi, hara o waawataa fende, yo rew ka goonga, hara o fenaali few. Amma si tawi woni o waawataa haqinqinde faale makko mo o faalaa on, harale kadi koko dagii o woni yahande, si tawi woni ɗen o eɓɓindike yeru sifa winndugol wano ɗin kaydiiji, goɗɗo no mari wiisa mo tawata o maraa jooni wano ɓiɓɓe buy. Himo mari wiisa ka o heɓanta yimɓe wano njowo njeego wiisa. Himo mari kaydi mum, kono ko ɓiɓɓe ɗiɗo o jogii maa gooto mo o faalaa weewo. Himo faalaa non wallitaade ɓiɓɓe siɓɓe makko go'o kadi, ɓe tawata no faalaa yaade kono heɓaali kaydi ndi o heɓi ndin. Ɗon jooni haray ooti si tawi winndii innde ɓiɗɗo neene gooto muuɗum, maa winndii innde ɓiɗɗo bappiraawo mum, ka kaydi mum wi'ii ko ɓiɗɗo mum, haray ɗum ɗon ɗen kontataake nodditagol baaba fenaande digi fii no heɓira teddungal. Ɗum ɗon ko fii uddugol yolnde e fii heɓugol nafa, ko tawata si ooti yahii, himo tanƴinii o waaway heɓude nguure makko on, o waawa kadi wurnude, o wallitoo ɓeynguure makko nden, o wallitoo, o tammbitoo siɓɓe makko ɓen. Hiɗen sutii yimɓe buy yahuɓe Europe hannde no tammbitori ga. Hiɗen sutii yimɓe goo no ɗoo, hara ko jukkuɓe. Wonɓe ton no addande ɓe ɗoo kaalise, holla ka tele no ɓe woni jonnireede, ɓe wallitoo. Woɓɓe no ton nawnuɓe, hara ko ga ɓe woni. Haray wonɓe ɓe ga ɓen waawaali wallitaade ɓen nawnuɓe. Woɓɓe no ton, eɓe jonnindirde ton juuɗe mo 10 euros, mo 5 euros, mo 50 euros, ara tammbitoo ɓee ɗoo nawnuɓe, naɓa ɓe ñawndoya. Woɓɓe no ton no mooɓindirde kaalise, waɗa foorasiiji kutayɗi ɗoo ɗen wano 30 000 dollars, 25 000 dollars e ko nanndi e mum. Ɗum ɗoo fof si tawi ko sabu ɗen golle ooti woni yahande fii waɗugol jihaadi no heɓira, no wuurira ngurndan moƴƴan, wallitoo tampuɓe ɓen. Haa ñande Alla faabii en ngaluuji leydi meɗen ndin kadi hara ko enen huutorta. O holli en ardotooɓe, o okkori en ardotooɓe ɓe tawata udditay ngaluuji ɗi yimɓe leydi ndin naftora. Golleeji ɗin hara fof heɓay hakke muɗum on. Haray yeru haa ɗum ɗon waɗa. Haray ella alaa e faamu an on min, ka tawata ko sifa ɗii ɗoo ɗen kaydiiji moƴƴintee, an hiɗa mari fii wiisa yimɓe njowo njeego, okka miññiraawo ma, maa kotiraawo ma, wiisa inna ko ɓiɗɗo ma. Ko ɓiɗɗo teddungal e dammbiteede, wonaa ɓiɗɗo dammbe haqiiqa. Sakko wona hara junuubu no e mum. Ko ɗaɓɓirɗo dammbe fii no heɓira ngalu maa no heɓira teddungal maa no heɓira laamu, maa ɗum no nodditora tun heɓa dammbe fenaande, ko ɗum ɗon no harminaa. Kono ɗum ɗoo ko dammbe ɗen ko ka kaydiwol winndii. Si innaama oo ɗoo ko ɓiɗɗo ma, ko ɓiɗɗo winndiiɗo ka kaydiwol fes, alaa ka huutoreede. Ñande o arti o, o hawkay ɗum tun. Hino baaba makko haqiiqa on ɗoo, hino neene makko haqiiqa on ɗoo. Kono ɗum ɗoo winndaama ka kaydi fii no o heɓira laawol o yaha, haray ad-darura tuqaddaru bi qadariha, fof mum eɓɓete. Si tawii noon ooti heɓii no woñora hara rewaali e fenaande nden ko fanɗi o, ko yo terto fenaande nden nde few, ɗum ɗon fenaande no harmi. Kono yeru ko tawata ɗum ɗoo kon ko digi fii laawol wallugol, hara kadi fenaande nden na wonde lorrude goɗɗo. Haray no tanƴinaa ɗum ɗon Allah subhanahu wa ta'ala yaafoto si tawii ooti yahi e laawol fewngol. O waɗi jihaadi fi sabilillahi, o feewoyi ka o yahi ton. O ɗaɓɓi nguure, o tambitike yimɓe makko ɓen, o tambitike ɓeynguure makko nden. O waɗi jihaadi fi sabilillahi no ko woñi kon fow wurtora. O woni yurmeteeɗo, wallitotooɗo, tambitotooɗo. Sifa no ɓe yimɓe yurmeteeɓe on tambitorde ni, ɓe tampuɓe e leydi meɗen ndin ga. Haray Allah on yaafoto mo. Haray ko ɗum ɗo woni faamu an on. Haray ko non woniri, ustaas en seede muɗum ɗo, wano ɓe musidɓe men uddituɓe o radio Laawol Kisal ɗo. Eyi, hiɓe nafi en e cenɗe ɗen fof, hiɓe kipi ɗo fii forage ji, hiɓe kipi ɗo fii laptaane mo jokkuɗen fii muɗum. Hiɓe kipi ɗo kadi honnentelan fii neldugol tampuɓe, huntingol saa'iiji goo e nder suumayeeje ɗen, honnentelan, quartier ji e quartier ji. Nelda ka fulawaaji, wonde mooɓa conci adda nelda jamaa on, ɗum ɗon fof no feƴƴude, alhamdulillah rabbil alamin. Ɗum ɗo fof buy e ɓee ɗo, naam, hinnataake ko kaydi muɗum 100 e nder 100 yaari. Buy haray ko woɓɓe walli. Naam. Waɗen anndi noon ballal woɓɓe ngal no wonirta o, haray piiwoy ko wonata nder haray yaafo. Ɗin ɗon alhaali yaa enen kadi Allah sansana en. Yo Allah sansana enen kadi ardotooɓe heɓen yurmeteeɓe. To ɓe ɗin ngaluuji wonɗi ka leydi men, hara ko ɓiɓɓe leydi ndin kadi naftori. Allah. Naam. Ƴettinoɗen programme on hanki noon, ɗeɗa ɗiɗi hari ko yawtanooɗe. En ƴetta aranal ngal ɗo e nder 13ɓe lande ko ari e nder ndu lewru ɗo kon. Ngal ɗo aranal ngal wi wonɗen e yewde fii muɗum ɗo, ɗe ɓay ko no windori ka canal Suwal e Jawaab ton. Haray ɗo ko sonnaaɓe ɗiɗo yeddondirɓe. Hoore ko ɓe yeddondiri kon, gorko on bakani goɗɗo e maɓɓe. Ɗum ɗon e ɗum ɗon muɗum ko baki ɗon ɗen, si tawi hawri o bakani marɗo fenaande on, ɗum ɗon e hoore muɗum, kono ko ɓuri ɗum hulɓinaade no arde ɗo, o acciti debbo makko on kadi, o hammataaka debbo woniri ton ɗe, sonnaajo makko on mo buudi, o hammataaka makko ton embere hitaande. Weldiiɓe makko, ɓe o ɓuri weldude ɓen jeeji ronki, e musiɓɓe jiwo on kadi jeeji ronki, jiwo on kadi honnete lan jeeji ronki, haa nden ɗon hitaande feƴƴiri non, on tuma o immini debbo yo yahu ka fulawa, debbo on immi yaari ka fulawa, wonoyi ton dumunne, tawi oya sonnaajo yahiino kañum aranun, o nulitani on ɗon, on ɗon arti. Saa'i dumunne pooɗi haa kadi oɗa debbo kañum kadi inni a faalaama tawtude moodi mum ka woni ton, sabu o hatonjini e moodi makko. Moodi makko e ɗum ɗon kadi inni wo yo won ɗon taw, yo won ton taw. Yahi haa yahi, o nulanoyi ɓiɓɓe on ɗon sonnaajo kadi, o naɓi, o tawnoyi mo ka leydi ka o woni ton, tawti ton oya sonnaajo. Nde sonnaajo o wullitii fii yo yahu kañum kadi saa'i muɗum yonii wo, o inna yo won ɗon taw. Mawɓe jiwo o wullitii, ɓay ɓe wullitike, e ɓe inni ko honɗum yani hakkunde maɓɓe, haa tawi on ɗon kan jooni alaa yaade, o mooɓi ɓiɓɓe ɓen kadi fof, o natti o tawtinoyi ɓe ton ɗe, o wiyaali ɓe huunde kadi e hoore ɗum. O inni problème ɗo hay huunde alaa. Ɓe wondi e hoore ɗum haa nandi waajuuji ɗin naatoyi e haqqille oo ɗoo gorko, o tawoyi non yiltitagol tuuba, toroo ɓeyngu mum yaafuyee, ɓurani mo e ɗi o jokkirde no fuɗɗornoo on problème ɗon non. O torii ɓeyngu makko yaafuyee, kono tawi ɓeyngu makko kañum kadi haqqille mum yehi haa tawi tigi tigi on, e oo gorko ɗoo ɗe naa yurmeteeɗo mo o seli, giggol ngol sortike hakkunde maɓɓe. O inni ella alaa, kanko ɓay tun oya bonnu, o annditi o bonnu, o falju, o yaafike mo. Kono non himo torii mo yo jonnitu mo hoore makko. Gorko on inni ella alaa, jonnitay mo hoore makko. Kono ɗo o ronki laɓɓinde ɗo, si tawi hawri oya jonnitii mo, naati edda. Kono nde gorko on humpitinoo woɓɓe yaltii fii makko, o faalaa sansude position on kadi, o inna jooni kanko divorce on o wakkilaaki. O wakkilaaki sertude e makko. Jooni non o inni haray ko honɗum wasiiɗon ɓee ɗoo ɗiɗo, e maa ɓee ɗoo tato haɓuɓe ɓen ɗiɗo e moodiɓɓe maɓɓe on e alhaali mo gorko o waɗi on? Haray fii ko yowondiri kon e hakkeeji hakkunde wondigal ka sonnaaɓe e ka duhiiɓe. Ko ɓuri heewde kon non wonɓe yahude acca rewɓe ɓen. Haray fitina moolanaaɗo no heɓaade e muuɗum. E anngal yurmeende, e anngal yeƴƴitagol accaaɗo on. Ɗum ɗon no hulɓinii haa feƴƴiti. No wonde sabu boneeji buy yalta e muuɗum. Yo worɓe ɓen hulu Alla, ɓe reenoo e lorrugol sonnaaɓe maɓɓe, hasii kon ɓe ɓe woni accude ɓen ɓe yaha. Debbo on sonjoo, lorrora nafaqqe ko ñaamata, lorrora wondigal hakkunde mum e moodi mum, lorrora cenɗe ɗen fof hara woti no hawka few. Yo worɓe ɓen hulu Allah e ɗum. Si a anndi a waawataa wondude e debbo maa on, debbo on ndaaroyi tawi e ne hannde kadi o waawataa wonde e ɓaawo maa. Ɓay no ara e waktu goo tawa hannde kadi o waawataa wonde e ɓaawo maa. Himo waawi muññaade haa ñande o inni e ne ila ɗo heɓi yeeso mi waawataa wonde e ɓaawo moodi an wo. Haray waɗɗike moodi makko artugol, maa ɗum si tawi woni o heɓataa feere artugol, waɗɗike mo accitugol debbo on fii ta o lorrito, maa o arana ay ko boni. Fii ta o lorro, maa o waɗa ko boni. Jooni non haray ko o accitu debbo on. Debbo on si jooɗike edda makko on, edda on timmi, o heɓa ƴettoowo mo. Amma no siforanɗon en ni fii o alhaali oɗo e oɗo, hakke moolanaaɗo no nder ton. Kono si sonnaajo on inni yaafike hakke mum on, haray Allah kadi yaafoto. Ko waɗi si tawi woni ooti yaafike hakke mum on ko tagaaɗo, Allah kadi haray yaafike. Ko waɗi ko an jeyi hakke ma on. Sa yaafike mo, Allah on subhanahu wa ta'ala on yaafoto. Kono haray ko yo ooti ɓeydu reenaade fii ko arata kon. Amma si debbo on inni e ne tigi tigi on hannde kadi min kadi mi añi, mi hoolaaki ɓay a, mi ndaari, si mi ndaari ko feƴƴi kon, haray mi hoolaaki fii ko arata kon. Maanaa mum lorra ko lorruɗaa mi kon e o dumunne feƴƴuɗo haa toriɗaa mi yaafuyee mi yaafi ma, haray ko aroyta kon kadi mi hoolaaki wota wattu sifa ko wannoɗaa kon. Jooni non ene tigi tigi on min on mi ronki, mi waawataa hannde kadi wondude e ma. Si o tortike hoore makko, yo gorko on accitu mo, ɓay o anndi o lorru mo si o torti hoore makko. Jooni non si debbo on hakkeeji mum ɗin mutinaama haa o tortike hoore makko, yo gorko on accitu mo, o naata e edda. Si tawii non gorko on jaañirii innugol kañum kadi accitata, ɓayri ngol konngol ɗon ko kanko jogii ngol, e hille himo lorri debbo on, himo laagude mo, himo tampinde mo, digii fii tun taw ɓuttin, hara yo ɓe waɗu hul'u hakkunde maɓɓe, ɓooriigu. Ɓooriigu ngun hiɗen anndi sariya on ko holli ko taw si tawi justice no woodi ko ñaawoowo on woni ɓoorude. O ƴettita teŋe on e juuɗe debbo on, o jonnita gorko on. Si tawi woni ɗum ɗon alaa, haray ko lontotooɓe ñaawoowo on gasta ka musidal, ka gorol. Gorol ngol no imminde, ɓe mooɓoo kamɓe humunooɓe dewgal ngal, maa waliyaaɓe ɓen, maa karamokooɓe lontotooɓe, maa ɗum gasayɓe semmbinde hella ka diina, ɓen ɗon tummbondira, ƴetta teŋe debbo on, jonnita gorko on, debbo on naata e edda. So o naati e on edda, ko ɗum wiyetee ɓooriigu. Ko cergal iwrungal ka debbo on, hara kadi ko e hoore wawneede, wonaa e hoore yiɗi. Jooni non, so jonnitii debbo on, so debbo on jonnitii teŋe on gorko on, hannde kadi gorko on acciti, accitaa, ɓe ɓoorike, ɓe seedi. Fii lorra kan wota naatu e laagugol ngol. Bon, karamokooɓe goo no wi'i ɗon, ngal cergal wiyeteengal ɓorgu, haray ko firtaangal, haray ko yeru lewru wooturu o eddinotoo. Karamokooɓe goo no inni o, oy ko konti cergal o eddinotoo lebbi tati. Ko o waɗi e ɗum ɗon woo no selli ka sariya. Kono haray sariya on jaɓataa gooto lorra oy. Naam. Haray ɗiɗɗungal ɗo ngal kadi ko musiɗɗo meɗen lanndi wo ene o naatirgol paɗe ka ɗuma ka berɗe, saanga ɓe ɗowtata fureeji ɗin sorugol ɗon, ko honɗum woni ñaawoore muɗum ka Lislaam? Haray berɗe no seedi. Berɗe ka tawata no moƴƴinaa fii yo goɗɗo waawu naatude hara wattaaki paɗe, oti alaa wattaade paɗe nder ton. Amma berɗe moƴƴinaaɗe ɗe tawata oti si naatidaali e paɗe o yuwoto, maa so o naatidaali e paɗe o feggoto, maa o barmay, maa o modda loope, maa o modda nduggu, maa ɗum sifa ɗin alhaaliiji fow hawra e makko, haray ɗon ko yo watto paɗe ɗen. Wattagol paɗe ella mum, ella alaa ka berɗe wattagol paɗe. Wano ɗee berɗe men hee, so a wattaaki paɗe naatuɗaa ton, ko imma yuwoɗaa, maa ƴi'e barmine, maa bulle barmine, maa kaaƴe seeɓuɗe barmine, maa ɗum loope tampine, maa nduggu. Kono goɗɗum e muɗum a hawra e mum. Ɓay noon sariya on inna ya tampintino fii ɗum. Haray paɗe ɗen ko ko laaɓi. Ko waɗi mbullaari ndin ka wonɗaa seppude ɗon e hoore mum, ɗum ɗon tun laɓɓinay paɗe ɗen ko ɗe moddi o. Bon, haray ella alaa wattagol paɗe ɗen ka berɗe, katra non si tawi wonii ɗen no woodi ko lorrata nder ton. Naam, a wattoto paɗe ɗen hay ka juulugol fure on si ko yaasi wonaa juuleede. Si tawi non ko ka nder juulirde, a ittay paɗe ɗen ɓay haray ton no laaɓi no, honno tapiiji goo no weƴƴitaa maa gate. Amma si ko yaasi wonaa juuleede, a wattoto paɗe ɗen, ella o alaa e. Naam. Naam, haray lanndal kammal ngal ɗo e nder 15ɓal. Lanndal ngal ko ɓeyni ɗo ko fii jiwo mo neene muuɗum woni pullo, kono tawi heɓinɗo mo on ko e yimɓe ɓen ka leydi ɗuuɗundi leɗɗe to heɓini mo. Jooni non, ɓe pooɗondiri kamɓe, famiiji ɗin ɗiɗi, ka neene jiwo on e ka neene suka on e suka on fow. Alla waɗi neene jiwo on e ɓeynguure muuɗum fooli, jiwo on lutti e juuɗe maɓɓe, ɓe ne'i mo e nder needi Lislaam. Kono tawi ko ɓee ɗaa pembunoo boobo on jonni mo innde, ɓe inni mo Marie Louise Sano. Jooni non, oo ɗoo ko lanndii woo, est-ce que jooni oo ɗoo jiwo hino haani ka o lonnginee kalimatu tawhiid kaa, ɓay ko e nder Lislaam on o ne'aa, haray ɗum ɗoo yonii? Si ɗum ɗon feƴƴii, ene oo jiwo ɗoo de, si tawii no ko nii alhaali on feƴƴiri ɗoo de suka, woodii yi'uɗo mo no faalaa mo jommbugol mo, haray ella alaa e muuɗum? Haray en moolike Allah subhanahu wa ta'ala e meheede giiɗe ɓernde. Tawa juulɗo ko on ɗon tuɗanto keefeero haa o heɓina mo e ɓaawo dewgal. Maa hara ko keefeero on jommbata juulɗo. Haray ɗum ɗon tun yonay fitina ko lorrata ɓen ɗon juulɓe, ko wonata sabu lorra ɓen ɗon juulɓe. Yo Allah on artir en e laawol peewal ngol, reenoɗen e sifa ɗin piiji. Amma ko yowndiri kon e fii alhaali oo ɗoo debbo, Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam no maaki, "Kullu mawludin yuladu alal fitra." Kala heɓaaɗo ko e tawhiidi ndin o wona heɓeede. "Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi." Ko mawɓe makko ɓen wattata mo ka diina ka ɓe woni e mum. Ɓe watta mo annasara ma alyahudi ma majus. Amma oo ɗoo, o jibina e tawhiidi, o ne'ii kadi ka Lislaam. Ɓaawo o ne'ike ka Lislaam, o anndaa diina o, sinaa Lislaam, oo ɗoo ko julɗo, hatojinaaka o lonnginee kalimatu tawhiidi. Kono non innde makko nden nde sansete. Innde nden nde sansete, maadaama naa innde Lislaam, innde makko nden ko nden ɗon tun sansete. Ɓay o ne'ike ila ko woni boobo ka julɓe ɓen, o woni julɗo. Himo, o anndaa huunde si wonaa diina Lislaam. Haray on ɗon ko innde nden tun sansete, e hoore ko innde nden sansete, kon faalaaɗo jombude mo o no waawi mo jombude. Surtout kadi ko heɓaaɗo e ɓaawo dewgal, tawi kadi ko neene laa makko on woni fewjude fii makko. Naam. Haray lanndal men nayaɓal ngal, jeego winndaaɗe ɗen ko lanndal suka wonɗo e gollude e société heeferaaɓe, ñaameteeji maɓɓe ɗin ton ɗe ka nder société ton, ɓay ko ɓe mojobere, ɓe alaa droit yaltugol ton, yaa nokku goo. Misal, ɓee ɗoo ko joɗɗinaaɓe ka kanji, jonnaa ka golle. Jooni non o wi lanndii ɗoo ɗe, ɗin ñaameteeji ɓen ɗoo ngoni e defude, kose alaa e muuɗum, kono kirse ɗen, hiɓe yehi haa takko pellet sella, ɓay ɓe woni ton e faamuɓe diina seeɗa, ɓe tanƴinii no faami fota e nder diina kan, kono ɓen on yoga e maɓɓe wonde jaɓataano ñaamde, haa yehi tawi non ɓe alaa nokku goo jooni ka ɓe ñaama, sinaa yer ko ɓen ɗoo woni e servude ɓe ñaametee e nder ko ɓe woni e gollude ka société ton kon. Wo jooni non yalli hino sella ka ɓe golla ɗon e on société, kaa yo ɓe waɗu feere ɓe ɗaɓɓa golle goɗɗe goo, kaa yo ɓe nanngatu ɗon haa si Alla arsiki ɓe nokku goo golle? Haray fii ko yowondiri e golle ɗen, yo ɓe gollu ɗon, ɓe ɗaɓɓora golle kadi. Maadaama haray ko ñaametee ton kon ɓe hoolaaki, ɓernde maɓɓe waalaaki, hella ka reenaare, yo ɓe ɗaɓɓu golle nokku goo. Si ɓe heɓii golle nokku goo, ɓe yalta ɗon, ɓe yaha ɓe humoyoo e ɗen golle ka ɓe yaari ton. Amma fewndo ka ɓe woni ɗon, si tawii ɓe hoolii na kose, wonaa ñaameede ton, ko na'i e dammi e gelooɗi, maa gerto, maa ko wayi wa mum, si tawii leydi ndi ɓe wuuri e mum ndin ko leydi katolikiiɓe, Kirse ɗen ko kirse katolikiiɓe ɓen. Hara yo ɓe wi'u bismillahi ɓe ñaama haa ñande ɓe heɓi goɗɗum goo ko wonaa ɗum. Ay, ɗen anndi si tawi woni goɗɗo weelaama haa tawi feere o alaa ko ñaamata kon, e bee si tawi woni ɗen ko e sifa ɗum ɗon. Haray yo wi'u bismillahi o ñaama. Haray kirse alyahudi ɓen e annasarankooɓe no dagani julɓe ɓen, kamɓe julɓe yo ɓe wi'u tun bismillahi ɓe ñaama. Amma ko lunkaa kon maa ko muñcaa hara hirsaaka, ɗum ɗon dagaaki. Kono ɓay ko e leydi katolikiiɓe, haray wano France, maa Italie, maa ɗum Amérique, maa ko wayi wa mum, ɓe wi'e tun bismillah ñaama. Amma si ko wano Japon en, Chine en e ko nandi e mum, ɗum ɗon haray na ɓe alaa diina, ɓen ton ko bouddhiste, ko yimɓe sanamu, yimɓe rewooɓe sirku, yimɓe sirkuɓe. Ɓen ɗon haray ta woti ñaamu ñaametee maɓɓe ko tawata no yowndiri e tebbeeli e ko nandi e mum ka kirse. Yo gero hara ko ñaamata o, ɓay ɓanndu no hatojini e mum, hara o hirsay, maa o gera hara ko ko iwi kon ka katoliki ɓen ɓay no wattiteede. Jooni wonɗo wano Chine, no waawi heɓude gerto iway ɗum Italie. Maa ɗum wonɗo ɗaa no waawi heɓude ko iwata France. Mais jooni no wattiteede toujours ko yowndiri kon e ñaameteeji e ko nandi e muɗum. Si ɓe heɓii laawol no ɓe iwira ɗon, ɓe iwa ɗon ɗen, ɓe heɓa nokku goo ka tawata ɓe gollay hara ɓe ñaamanay hoore maɓɓe, hara ɓe ɗaɓɓanay hoore maɓɓe ko ɓe ñaama. Si ɓe heɓii mbuuɗi ɗin, ɓe soodanay hara hoore maɓɓe ñaametee mo ɓe faalaa on ɓe ñaama. Alla no waɗi jooni leyɗe portuɗe nokkeeli buy haray no woodi ton julɓe laaɓuɓe wonɓe hirsude yeeya tebbeeli lislaam, tebbeeli kam wiyetee ɗum ko hara ko julɓe hikki e mum ka hirsugol, hikki e mum ka huttugol. Haray ɓeyna ɗum halaal hay si tawi woni no suumoo ton o ti anndataa, kono ko ko feeñi kon wonaa ñaawireede. Naam. Naam, haray e lanndal men nder 17 ɗen, ko ɗo kadi ko yeddondirɓe ɗiɗo sonnaaɓe, o ɓay ɓe yeddondiri goɗɗo makko, e kamɓe rewɓe ɗiɗo inni wo, a ndaari ndu fatturu maa ɗo ka darii, ɗimmoojo makko on inni, a gasi, e min neeɓi o ɗo, o mo sappaniɗaa mi ɗo fatturu an, ko e leñol an ngol o heɓa. An nun hiɗa anndi ko e leñol kaariiɓe en, ɓiɗɗo maa on, onon telan heɓuɗaa mo. Jooni non e nder ɗum ɗon, suka on tawi ɓay no jooɗii ɗo wowlaama e tawnde maɓɓe. O tawi kanko ɗum ɗon waɗanii mo suno ka wonkii makko, ɓay nden makko confirmaali no laaɓiri, kono holli batte, ko e leñol mum ngol kanko jibini mo, kono o sappaaki ko gorko janano maa ko waytata non. Kono kanko on ɓay ɗum jilɓanii mo, o fadi haa baaba makko hewtiti ka suudu ton. O yehi o jooɗodi e maɓɓe, o fillanii ɓe ko ɓe neeniraaɓe maɓɓe ɗiɗo sonki kon, e ko nawlan nen makko wi'i, nen makko kon fii makko. O inni jooni non, ene hara ko non woniri baaba, baaba makko inni wo yahu lanndoɗaa nen maa, ko nen maa anndi fii ɗum ɗo, wo maa laɓɓinande fii ɗum ɗo. O yahi o lanndii nen makko, nen makko aranun ɗum jaabaaki mo. Fankiri nii tun. Ɗimmun ɗum, on miijitoyi haa kadi o inni tigi, ɓay no ŋermude ka haqqil makko, yo o lanndito kadi nen makko. O lannditi non ɗimmun ɗum. Nen makko sonkani mo, ñaaɗani mo, inni si tawi ɗum waɗi, haray tan ɓiɗɗo on accan ɓe, ta yaafano ɓe few. Ɓe jogani mo non, on mo ne ko neeɓi seeɗa, o tori yaafuyee, o jeeji ɓe, satti hakkunde maɓɓe haa kono ɓe innoyi ɓe yaafike. Kono e nder ko ɗum ne yaata kon kadi, ɓe yeetoyi jaajiraawo suka on ɗon, hay o naɓi ɓe hajju, hara o kanko waɗi fereeji ɗin fof, ɓe yaafantaako mo ngal lanndal ɗimmal ngal o yiltiti, o lannditi ɓe ɗon. Jooni non wo ene haray oo ɗoo himo mari bakkaatu e ɗuma ƴaggangol mawɓe makko e nder nde yewtere ɗoo ka o alaa. Ɓay ko adii kon tawo, piiji ko yowondiri kon e fii wirtere fow, ko wiyetee kon a irde. Yimɓe ɓen ko reeno e ɗum. Nulaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama maakuno ka hajjatul wada, "Inna amwalakum wa a'radakum alaykum haram." Irde ko yowondiri e wirtere yimɓe ɓen ko nandi e mum, ɗum ɗon no hulɓini. Ko ɗum waɗi ko yowondiri kon e zina, sariya Islaam on no sattini fii ɗum haa tawi si ooti qirraaki, seede heɓaaki, haray wowluɗo fii muɗum wo ka yeeso juge on yahi tukki goɗɗo, haray sariya on no focci mo, sabu ko o tuunini goɗɗo kon. O werlii mo sifa ɗin alhaaliiji. Ko ɗum waɗi sariya on sattini fii mum fota. Ko bee seede hara no woodi, maa ɗum joom mum.